assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama on beltanama kadi on jii jooɗiɗo oɗo ko debbo ñeeño jontaɗo machallah woni baylo boɗejo walla mbiya debbo mo hawre hawningue walla mbiya debbo mo paɗarol Wourossiri di ari tamboto walla debbo mo magama e litama o woni Diary Ndiaye e gandiraɗo baylo boɗejo on jii noon hande temmen on jii gatto jooɗimi ko 16 roi des arènes jooɗimi Modou Lo hande noon plateau o dal nanɗon Salma ari peɗel mum taaƴi ha so jolani karape so téléphone mo difta haram peɗel mo keptere mi yo ƴeftu taxi mi tampi mi ronki hande noon temmo ala hay nokku invité ji men on mbiyama bisimilla bisimilla galle Allah galle mon hade ɗum noon hade arde men e ɗum ɗon mi salmina mawɗo galle o woni kaw Abou Samba Diop a salminama mi salmini Daouda Moussa Dia woni ministre de l' élevage a salminama annene o wiyama moƴƴere Allah e ma Raky madame Ndiaye mi salminima Diary mi salmitimama weltare kadi artude émission men yonta hande e thème keso kadi e invité ji kesi mi salmini invité ɓe mi salmini kala yeeɓiyanke émission yonta hande mi salmini technicien ɓe e mawɓe galle ɓe fof mi wi kadi assalamu aleykum Salma borom Mauritanie e jonati wonde Mauritanie kadi invité ɗi on jarama Salma joni viri soko naati Salma haalaminago tagma change de style mi nuttinere Mauritanie joni so Allah jaaɓi min calminimama ايوه السلمت عليكم اولاد السنغال السلمت عليكم اولاد موريتاني وكو دبو دوندو e cammal pari fuuta ngara jewna doundu Amel Samba avec fierté on ko pari nan mi yende joni o ko mbiɗa ko joni o waɗi Sénégal na joni ɓaade hay ataya o jaɓrati hay batte joni kay fof o oppi joni viri soko naare mo eray sago wala wiyama yo oppu ka rapitaji a ronkanama kamɓe ɓe ngala frein e invité ji min mi salmini on Fatou Kane Diallo mi salminima assalamu aleykum on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere min calmini gallo memin tawi ɗo ɓe emin daara jaam on émission wax dëgg yàlla min beltima hen no feewi émission piindi machallah ɓoyi ɗum waɗi suivre hande Allah waɗi garmi hen ma wul ma wel inchallah beltanma Amadou Tokar Amadou mi salminimama wiyama bisimilla ma maaleykum salam anna salmitama mi salmini juuriɗe fula mi salmini kala bawɗo yebde émission yonta hannde mi salmini dendagal amateur yi Pin TV fof mi salmini kala ɓiɗɗo mbahinaji bawɗo yebdude hen salmitimama bisimillah eyyi ko noon tigui en jatto kadi ha paari la France calminen fansiji piindi wonɓe toon ɓe gandama hoore mum hayso émission tardi ñalawma goto walla heure mbimon so tardi ɗum ɓe gonata koye noddede jaare ɓe namdo ɗum mari émission fawa taw onon min ngala jobdi mon ko Allah jogui jobdi mon yo Allah yoɓon moƴƴere Alassane Dia mi salminima anne kadi no fewi saabu mi yima no mbattiɗota ɗum suivre ni machallah ane bandiram ma onon foof e hande noon temmen temo dal ko mbiyata ko temmoɓe men ko suwaɓe gaddi ɗum ɗo wiya ko yonta hande ko yontaɓe e nder piindi te piindi coomo ala ɗo machallah tan ko jiiɗo piindi o jeeyi piindi jogan wonta ɗo henna hande temme noon ko mariage nder famille woni ɓamtugol mowne Sanko wiye miñiraɗo yo ɓamtu miñiraɗo Sanko wiye mownu yo ɓamtu e ɗeɗon affaire uji e rewɓe worɓe kadi woni baɗiraɓe wiyoɓe en ndesa rewɓe kawmumen kadi kawiraɓe mbiyen ndesa rewɓe baɗu men ko ɗum on temmin gaddi hande temo ko famdo almudo foof nen nder hen hande noon kala darɗo oɗo émission radi ko heewi ko ɗo e nder piindi heɓa ganduɗa ne jala kam tan min da ko woni e Raky hande temode ɓandu men tan sikki foti wulde hen no fewi a yide ko noon Diary a addi ɗo thème mbaɗɗo sensible mbaɗa wawi wiide par ce que ma woɓɓe welto hen ma woɓɓe wasa weltade hen gonga ni ko mbiɗa ko ken sukaɓe mais thème o hecci en saabu en ɓooyi yiide surtout enen mi anda leƴƴi keddiɗi ɗi kono enen halpularen enen fulɓe en général eɗen mbaɗa ɗum ko en batti ɗum hen aadi so miñe so joom suudu miñe walla so joom suudu mawne sankima en général ɓe mbiyata ko an miñiraɗo walla mawniraɗo ya ɓamtu joom suudu makko gonga ni ko hunde moƴƴude par ce que ɓe mbiyata ko ɓe yiiɗa ɓesmuji ɗi hen caro
yiɗi fof ko wonan gotol donc ko hunde nde nganndanɗa ene moƴƴi mais kala ko jiiɗa ko moƴƴi ene waɗa kadi hen caɗele woni conséquence uji donc min ko ɗum mbawmi wiide on tema hannde mataw mi hokka konngol heddiɓe kadi ɓeyde ko jokki hen min gartema fawɗon fuɗonuma invité ji meɗen salma mbiɗama arema Fatou Kane ko temo mo gadduɗen o hannde o noon ko temo keccuɗen ko reki wi o temo woni hecci en kono enen ko génération gandanɗa hoore mum kala ko ari natata hen e ko welti yimɓe tan e kalani hay goto noon men timmi kalɗen tan yo weltimɓe joni noon hannde ko berandi kawoji ɗon aɗa jigui hen annen wallumin hen assalamu aleykum machallah tema mi weltima hen no fewi par ce que hande nane ko raki wi ko rek mataw en tawaka ɗum kono wiya ko yonta hande hunde foof nan hen par ce que hande aduna sukaɓeɓe mawɓeɓe aduna presque yimɓe fof pini par ce que internet o tawi a faami min dal mbiyan koye oɗon ka woni ndonu oɗon hayso tawi ene waɗa yo debbo wasa forcéde namde sene yiiɗi walla so yiiɗa par ce que hande sa yi mbaɗa wima noon neɗɗo ne wone galle rese hen sa yi mawɓe ne mbaɗa ɗum sa resama e galle comportement mo jogotoɗa e galle he tawi ɓe jitta jalta galle o moƴƴere ma wonde debbo galle e muñde nde hande so joom galle ma yalti aduna ɓe mbiyata ko yo miñiraɗo ƴettinmo kono miñiraɗo hande ne wawi nanande jinnaɗo mum ƴettitamo pourtant affaire o weltama par ce que ne siglini diine noon e l'islam ene jaaɓi ɗum kono debbo kanko kadi hay goto anda ko wonirno e suudu makko hakkude makko e gorko makko par ce que ko musatama e voilà ko ŋatatama e suudu ma ɗum ɗon ko neɗɗo manam yimɓe ɗiɗo wonduɓe tan gandata ɗum a faami surtout ma noon won rewɓe Allah rokki suturu ɓe ganduɗa kamɓe ɓe ƴettata dewgal mabɓe ɓe kala ɗum kala to ɓe jooɗi kono on hande so joom galle mum yalti aduna donte ne yinno ɗum yitta jooɗade e galle he par ce que hande gorko ma ne itta temenne tottuma exemple marché ɗe no muusi aduna o no muusi a faami an e hoorema debbo ma ittit hen temennayyi walla ñamloɗa machallah comme debbo mo gaccimo galle amen o tan Aissa Thiam seydi Thiam Demba wallahi debbo mo hiita ko a faami hande a tottanno ɗum ɗo ganduɗa ɗum ɗo timmani haydara e marché he o watta hen kalis makko joni on hande so joom galle mum yalti aduna ina yiiɗi dogde yo Allah yaafumi en gonnen ko eyyi bien sûr par ce que hande omo yiiɗi yaade comme hande joom galle makko oɗon Allah rokkirta arsike kono so tawi arsike makko yarano noon hande donte no jogi toon sukaɓe manam dal wonko wolunno ko wonirno ɗon ko muusi e ko muñanno toon ko o yiɗat yaadal ƴeewa chance makko goɗɗo te ɗum ɗon kadi neɗɗo fof jogui hen droit kono min mbiyami ko jinnaɓe o reporto hay goto sene yiiɗi ma hayrun so yiiɗa ɗacci ɗum yaaha tante ya goɗɗo chance hatta noon ɓiɓɓe ɓeɗo ɓe goni enɗam he haɓari ɓe jibinama ɗon hay dara ittata ɗum aduna par ce que ƴiƴam ɗam lawƴata e oɗon jaafa wona gorodiya saha yuppe o noon tigui Amadou en bandam annen ko ganduɗa hen ene wonno Amadou wiyete tan nde yelti samin feccere ɓe firtanam ko Amadou woni afamo machallah si sawani ko Amadou fof ko yontaɓe wallahi e samintima lawol goto kadi weltanimama temo gadduɗa o kono mbiɗo ni tan ko tem mettude haalde seeɗa e wona hunde wemde tawde noon kono mbiɗo ni ko mawɓe men jiiɗi ene mbaɗa ɗum kadi koɓe kala ko jiiɗa mawɓe men ne mbaɗa ene ɓuuri abbade e diine kadi hay diine añani ɗum woni ko mbiyeten ko ɓamtede ene wona banggue gorko ene wona banggue debbo way woni ko mbiyami ko rek ko jiimen ko tan ɓamtirte gorko ene ɓamte ene ɓamta ok a faami banggueji ɗiɗi fala hen wonde debbo ne wone galle o rese hen o dañi hen sukaɓe o ɓesna hen machallah taw kanko debbo ganduɗa hoorema dariɗo ko debbo ñawtowo ene jokkodire famille o foof ene jokkodire jinnaɓe ene welde e sumen joom galle mum rutto ɓe gaña debbo guila yaade ɓesgu saroɓe pertire ɗum ɓe mbiyatare ko noon gadden miñiko eyyi miñiko wala non taw joom galle makko sanki miñum joom galle makko gorko ɓamtamo kanko debbo o heddo ɗon e galle he ko ɗum ndenno fandade ɗum woni koɓe jiyata hen ene waɗa banggue gorko ene waɗa banggue debbo foof la debbo kadi ene wone galle kadi taw ne jogui sukaɓe mum sanko ɓe gadda miñum debbo kadi gorko makko ɓamta miñum debbo miñum pour wonde sukaɓe makko ɓe wawa hufde ɗumen taw ganduɗa hoore makko yummi men ha joni wonde men wallahi ndeysan en ndeedi kay salmo en banda wallahi ke mbi hooram ande kam israel ala ɗo ke mbi hooram hande wallahi ne woodi
kadi ko jurum o plupart ko jurum ɓe jarata hen o sukaɓe carali ɗum tagi hen mbaɗa ɗum ɗon kono gonga ni bonani harmani saabu ko Allah haali ya seyda en mbawa ɗum ittude winda koye ɓurani ko Allah haali noon sikki tan enen la mbawi enen dar sona enen mbaɗa rafetal tan enen kala ko woni hen ko kalten enen banggue sens kalten enen ko sens forcéde nde des fois ɓe ƴewtana gorko o taw gorko ne yiiɗi gorko wi a min desino sagam o yaha kono yummiraɓe jotto hen mbiya tinno resmo tinno ɓamtumo kuufa sukaɓe miñi walla ko sukaɓe mawni kono ko jaɓa resa ndar so restimomo debbo wonta en l'aise kadi gorko wonta e makko en l'aise hay mbaɗ ɗum de tawɓe jiiɗa taw goram ko mawɓe kalata ko ɗum taganma jottade kono affaire no foti yewdira yimɓe pamodira est ce que mo yiiɗi walla o yiiɗa ko ɗum ɗon tan kono en mbasata ɗum Allah haali adara en mbawa hen gonga ko Allah haali en potani ittude konngol mum saabu ko affaire o koye binde winda seerem ɓe kadi jangguini humam binneji ɗi mi woni comme no amen ɓe ɓe ñaggani ɓe kono yen fof en jiya ene ka def seere men e mbajo en kono hunde dewgal gandanɗa hoore mum wona wutte tan weeli kam e ɓornima heddi kam e ɓurti ko dewgal kadi sa woni dewgal ñaguiɗa Allah ko jooɗade hen ha Allah yawno ha mayde ittuma hen sa dañi hen suhaɓe jiiɗa kadi dewnuɓe suhaɓeɓe kono hande sa mbi ndonu yo jomum ɓamtu ɓi mawne walla ɓamtu debbo mawne walla mo ar lomto suudu mawne walla yumma tawno aɗa yiiɗi saabu hunde kalka yiiɗa mi sikki tan so woni ñiɗo ɗon ko feewa so renta e bonam ɗum noon kadi en mbawi wattude hen hakkillaji minen enen ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe fulɓe foof mbiyami noon saabu leƴƴi kedi ɗi haaɓe mbiya fulɓe koɓe mbaɗata ko ɗum tan kamɓe mbaɗata ɗum ɓe ƴeftata bo babiramu ne jiiɗi yumma e baaba walla mo yummiramu ne jiiɗi yumma e baaba ɓe ɓattodir ɓe ndesodira te ɗum ɗon sa yi suhaɓe hen jiiya jomum jibina ɓinguel nguel taw sellata walla jogo malformation ɓe mbiya kadi ko ɗum ɗon addata ɗum e surtout ɗiɗon affaire uji foof dal e jawat en jiiɗat fewnude ha bonnen ko ɗum woni probléme o jiiɗat fewnude hunde kono à la fin conséquence keɓaten ko bonat saabu ma yi jiɗɗoɗa wadde suude famille o taw famille mo gadduɗa o taw ko lomtare walla ɗum ɗo walla mo gadduɗa yo ar hoof suhaɓe hayso ko kanko jiide yummum suhaɓe o jiiɗi yumma e baaba hankkandi ni en waɗi ko pamɗude hakkille mbayno comme no genram ni mbiyat tan hankkandi ni mataw ndesama so suhaɓe mbiɗa ponto ɗumen ko joƴina ɗum place mum ana yejjiri an e cuulel nguel ono an e yummum jiiɗi e jaari wona ferade konngol ma ɗon joni an hande mo jiɗɗa lomtomo so tawi ɗon debbo noon te enen aduna fof enen gandi leƴƴi woɗɓe ɓe halpulaar yo jolfo yo foof eɗen gandi nawlirago kam sénégal jaggi ɗum ko ni jungo mum welani kalɗen gonga joni an hande sa mo mbiɗa kanko yo gorko makko lomto mawni gorko makko mi anda joni on so tawi toon debbo makko so tawi kamɓe ko defanteɓe mbaɗata mawɓe ɓe gari ko pour fewnude gari ko pour affaire o fewata hande ko nawligo continue ɗon bien sûr par ce que te armi haalalma yimɓe nana mbiya nawliragal e ganduɗa kamin jiiɗo gorko wona nawliragal feccatagal woni nawliragal a faami joni kamɓe ɗiɗo soɓe tawnude no affaire o wayata aɗen ɓeyɗo so tawi debbo niiɗi ka heydere bona non mi wiyanmi so tawi debbo niiɗi ɗe mbimami ko so tawi kanko debbo omo yiiɗi o tawi toon kanko mo rokkete o manam ɓamtowomo ene jogui debbo mum a faami on kañum wawde ɗum supporté par ce que ko kalmi ko woni minen rewɓe ɓe bon min jiiɗa nawleraade aɗen ɗon so tawi yummiraɓe amen ɓe ko jamɓe ƴeewata ɓe ɓeydima jiibde joni noon so tawi nawli ko weldani e ɓiɓɓe miñi ko walla mawni ko debbo jaaɗo kanko il faut ara wawa oɗo vengé ko vengé woni ɗon ɗon mbiyan ko ɓeyto hade ko jiiɓat tan joni kanko joni so tawi mawni cankiɗo en jogui ɗon sukaɓe nawli ko joni weldani sukaɓeɓe ene waɗi ɗum e maltirde kanko jogui droit arde wona galle o huufa ɓesgu par ce que ɓiɓɓe makko wonata eyyi bien sûr kono on wawi kanko wawi oppude on so tawi yiiɗa o resi e goɗo banggue ta hatta bonata par ce que hande ƴetta téléphone ma allo no mbaɗɗon oron celi ça va nelda ɗum koɓe ñamata mbaɗanaɓe kala ko bammaɓe waɗantunoɓe hay ɗum on sa ko wallude neɗɗo mais sa wonɗoma ma gonda mum mbawa wallude ɗum suhaɓe ene mbaɗe ko muusi ɗumen taw cuusa haalde yo suusa haalde babiraɗo suusa haalande mate nden tawata ɗacci ɗon sukaɓeɓe ko ɗon goppata non bammaɓe maayi somin yaha ɓe nawaron sukaɓam ala cuwa hono ko galle bo woɓɓe jaɓata kono koye kadde yewtere rek
a faami hay so tawi sax mawɓe noon to mi ɗacciro mawɓe sukaɓe ganduɗa hannde min waɗanta ɗum An joni sa nayi- fende école maɓɓe mbaɗa wawi naworde sa nayi sukaɓe min hen saji mbiɗa yiya comme nawliraɓe ɗiɗo worɓe mabɓe canki gorko mabɓe sankima kamɓe ole ɓe ɓamta jeewo ko lembiloɓe bien sûr ma jeewo ñaarelo ɓuuri waɗde jongo ɗon ay wona ɗum noon ɗum joni natti fewnude enɗam natti wonde Ala, yimɓe penat ko yidde mabɓe joni banggue sukaɓeɓe sa wi joni joom bawmumen sankima an a nawri ɗumen an ka poɗɗe recette est ce que to jahata recette aɗa wawi nawrde sukaɓe neɗɗo fof ne ñaagui Allah kala jiɗɗo ɗum a yiiɗa wawi nawrde sukaɓe ala Parce que waɗi worɓe bien mbawa jiiɗa wadde supporté debbo ma ɓinguel min noon sa yiiɗa kam sa yiiɗi kam a yiiɗa ɓiyam sa yiiɗa ɓiyam yiiɗama mais ta ɓiɗɗo ko en jogi galle bawmum ken neɗɗo ala sona ɓiyum yimɓe fof mbawi wadde abandona hedde min sa wi kam min sa wi kam allo ça va de sel mbaɗɗa e tampere manam exemple mbaɗɗa e tampere ça va de sel ha kuppuɗa téléphone o te minema mi gondi en relation couple a wiyani kam no ɓiɓɓe ma waɗi ewene jaam oɗon zoom ɗo mbiyata kam nande par ce que min hande kala ko dañmi aduna ko ɓiɓɓam ɓurani kam par ce que neɗɗo so yiɗima jaare yo yid ɓiɓɓe ma e woni noon jiɗa noon e sa yiɗano ko mbaɗden mayma ɓiɓe fof sanima de sa yiiɗa ala ko mbaɗden mayma par ce que jol pular wi sa yiiɗi guertogal yid ɓiɓɓe mum ɓoccoɗe mum a faami oɗon paama pular sa yiiɗa ɓiyam ala ko mbaɗden mayma ay won worɓe noon wona worɓe wallahi tiya mbaɗa raison semblant ɓe mbaɗa haɓe jittaɓe ɓiɗa puntodira e maɓe puntodira ha ɓe desma noon ɓe desima ha paari noon ko nden ɓe jaltinde jikkuɗuma e min de mi yaltini migam tawka jikkam desade taw an gorko an ari hurtade sa waɗi ɓiɓɓe sowa ɓuul hata bangima boowal min ala neɗɗo ala ko mbawɗa jogade sona ɓiye wallahi e kono cukalel fala yiɗi wonde galle bawmum hande kadi kala jibinɗo kala jibinɗo e aduna worɓe nenona daña debbo defnoɓe milliardaire guertoɗe wallahi azim a te jibinani on ko zéro yo yimɓe jaafomi noon par ce que Allah rokkirta ɓiɗɗo Allah voilà a faami kono gomi koye haalde kala dañƴo ɓiɗɗo nenam wiyata noon nenam wiya kala dañƴo kala jibinɗo anda hoyin pularo haallirta ɗum ɗal kala jibinɗo wasani a faami hande min mbaɗa wawi jogade milliardaire so Allah rokkani kam ɓiɗɗo mankat kam te kala gonɗo e dewgal mum woni debbo woni gorko kala mo ala ɗum yo Allah rokku ɗum par ce que ɓiɗɗo koye ɓerde woni a faami kono hande sa yiiɗi kam a yiiɗat ɓinguelam so tawi a yiiɗa ya won multimilliardaire sa yiiɗi kam a yiiɗa ɓiyam nda somin muɗonno ruy walla leydi barki Serigne Babacar Sy mi ɗaccete neɗɗo so yiiɗima yoyoɗ ɓiye salma an ɗum woni won debbo balle capato gontu sénégalais o won debbo goto an murtannaɓe e watto hen murtanaji o murtannaɓe yaltiro nda mbiɗa ñonni vraiment mbiɗa wonde e maɗo won debbo goto omo resa e galle mo jogino ɓiɗɗo adori ɓiɗɗo gorko wi ɓiɗɗo won ha e galle heyoya walla ɓe jaa eno waɗi on jour ɓiɗɗo halfuno ɓiɗɗo ala min haltinta ɗum gorko jarana ko gorko jam sutuma gorko aduna oɗo gorko jam hayso jogui galle baw woni ɓiɗo debbo président jaga sa félité yiddete ɗo yit kala ko wallahi ko bëgg guinaa joni joni sa resi debbo toon jogui sukaɓe heeɓa gadda gurna ɗumen so tawi a wawa wurde joni ngare ga guiri jebto 6 min ko affaire ɗo no mbimo ɓamtugol kadi waɗi kadi kawiraɓe gandanɗa hoore mum an kam ka seyɗani an e waɗi kawiraɓe gandanɗa hoore muɗuma pawi guiri ko rewɓe baɗiraɓe munen kadi baɗiraɓe wattuɓe hakkille e rewɓe e kaw munen saabu e waɗi kawiraɗo goto resi debbo o acci debbo baɗi ho resi ɓe mani tan woɓɓe mbayno Aliou Cissé Sadio Mané kawiraɗo oppi baɗiraɗo ƴefti baɗiraɗo oppi kadi kawiraɗo ƴefti gayni kadi kawiraɗo dañi ɓiɗɗo hen baɗe dañi hen ɓiɗɗo ɗum kam kamɓeteɗo ɗum kam ko noon walla ko holum ko jogade ha walla bonninede ɗum kam kamɓeteɗo walla debbo fijirtaɓe barde hen par ce que min mi yii goto probléme mo ganduɗa min kam wona o kawiraɗo ngare temama ha par e kañum gonmi ko to gonmi de pourtant to ay to noyde kadi noyde manam to musorɗo ko ɗon gonmi e safrude mbaɗam hen de ɓuure nde voilà ay won goto suko debbo mo ganduɗa goto sugor ko sehilam ñanden o wi ko jaaɗo goto janayse mimi jamma maayi o wi goto sehil makko a debbo makko guiɗino exe makko maayi mbimi i jam joni onon ko wondimo hen o wi kam ka anda hen galleji mabɓe ɗi rimaɗi mbima kono kanko warimo i ah bien sûr ko desɗo mo seeri mo nde resimo seeri nde suko gorko mo huccodiri e goto galle ari ɓamti suko debbo eɓe mbir toon parfois on waɗa baamu te ko baɗa jongom parfois on e ko mette jiɗmi haalde anani joni e ɓaɗamo kokali on wawi dañde malaise walla tension te joni ɗum tan warata yimɓeɓe anani o wi kam billahi no kalirɗa ɗum ko ɗum kalirno ko kanko warimo o wi ko garɗamo ko yon sawayi o an warimo de par ce que an o seeri debbo mo ɓamti ɗum te galleji mo ni waɗi
on ko Parce que est ce que no debbo hakkille. est ce que debbo kañum wanano sihil gorko gila avant comme seeram si est ce Foni wawi que est ce que debbo gorko rewano debbo makko waɗa feere haw seeram après ƴetti ene wawi wonde tamit debbo waɗat vengé o eyi gasi wadde koye montan woni ene haaju wawi wonde wala gorko waɗi vengé anani gorko desɗo sehil gawano fof ene waɗi fof mbimami mbattano hen hakkille goɗɗo ko mbimami ko sankiɗo nda hande yimɓe fof noon mbi min toñmo mbimi ko kanko warimo de o wi e tasa kamɓe koɓe yaaɓe noɓe mbaɗannomo ni o yaha ha ganduɗa wi komo yalta leegal ngal par ce que waɗa jalouse anda ɗum ɗo nene muusi aduna o ko woni hen ko fof hay goto wawa ɗum han yidde de yurmini ndeysaan kono an aɗa wawi jibijede ganda yidde kañum temma ñanom e annani ko ar yo ar kawiraɗo oppi baadiraɗo ƴefti Itti baadiraɗo baadiraɗo oppi kadi kawiraɗo ƴefti jaari pourtant o sernomo waɗata debbo yo res kay ko des e o jaari mi ara e ma joni affaire o harmani jaari kono en Ɗum tagi. hirsini kam omo jogui droit restude baɗe seera an kawiraɗo ceera baɗe ƴetta c'est normal yummo aran ko yummo wi yummiraɗo binɗo o ko debbo kawma sa resimi harminen kam haaju wala hen wona parce que kawiraɗo haali seeri kam jigui omo yiɗi jaari a ɗum kadi Armande. hirsini ala ɗum kadi ko hirsini normal e donondire enen mbatta kono wallahi ne woodi ene waɗe ene waɗe enen defni sax i kono ko debbo de an suusama an kam somi dañi gorko wattama ɗum présenté so Allah jaaɓi oɗo seere kadi oɗo ɓamta oɗo ɗemmaɗa passe tan alle tan ene heewi billahi debbo kadi ala cigu debbo woni debbo ala ɓernde ala jigui ɓerde kay ala ɗum ka wona Tawki ɓernde ni tan. ɗum ko yidde Waɗede. musoir yidde musoir taw wonnone Seeɗa mo. pompe ala on lamour ka yiɗa mbimi lamour won lamour mo ganduɗa c'est impossible ala labama joni he kedde l'islam ɗum ko l'islam haali ko heewi ko ganduɗa wallahi l azim ko gonga Wona- kono wona mi foɗal ɓerde jaɓata wona ɗum mi yon temo ko faande min mbimi almuɗi ko jakkude fayde banggue worɓe ɓe e debbo joni en waɗi kadi rewɓe kadi en waɗi rewɓe kadi enen nododira e sehilamumen e rewɓe kefta waru munen he bien sûr min on ka moom mboɗo jogui ɗum harmani on ka moom mboɗo kefta jogui debbo ɗum sey gorko ma min waɗi ɗum dundu min on sah wona sehilam ko mawno anami hayso mawne a waji ɗum ɗimo e baba maayi a lomtima surumomo ko ala hanon ko heddi ala comme hande salma min mi wona sehil ma han kefta gorko mi ma andanma ndere boowal mi andanma ndere boowal mi o jiiɗa he jiɗɗa om tan yiheɗo yiɗi non salma sehilagal mbimami de mun non tene. ɗum wona lawol mahaña e tan ko welde salma non An heɗo mi ma haalanma kadi. heɗo rek mi haalama an hande min kamo jimi hen o suko debbo sumo innane o yitata kalis o fof o totta ɗum sehil o wiya an ka ɗum ɗon no wiyata kadi ka siram ka manam ƴeeguiɗo aɗo jagguiri mo anani o wiyata ko gorko makko o wiyatamo ko kaw o wiya oɗon seeri on debbo guila ruttude bottari ma o ara guila fawde kassari ma o ara ala ko andananima e aduna ndekete kanko debbo ko liggey tan andi so yeehi syndicat ndeysan yeehi addoyo toon ay maddaji en fof ene yeeye damal galle he wallahi azim ndekete kamɓe eɓen dow o sooda warga e sukara o ngabbinale ɓe dow ndekete kamɓe mbaɗa koɓe ɓeela pourtant affaire ko confiance kono e goto koto min on manam dal omo welsidi ɗum ne warat ko belsidiɗo koye montande onon rewɓe onko omo welsindi konko ko belsidiɗo fof onon rewɓe mbaɗa ɗum eyi Worɓe kañumne ko aya kono bimba. gorko ala hakkille par ce que Worɓe hande an worɓe. guilema dawde ko debbo ma ko yeeyata ko yahata syndicat ko Pour mo ñammintuma, ana watta kañum gore. an passe ko dewirta université mano ƴetta étudiant defa toto ɓiɓɓe ma jaaɗa dañɗa ko salaire 400 000 ƴettuɗa Yalla, nodaka yalla, sehil makko jafo ƴamde, ndesta ɗum on ko mbabba jaafa ɗon noon ƴeewo kamɓe jafori tan no fewi aɗa wiya ala wallahi wona mbiɗa ko te resde kadi heɗo e heɗo an so resinoma sa ala probléme par ce que debbo o resama heɗomi amadou o resama janvier ha janvier artu omon jooɗe e galle he enen fof ken rewɓe enen gandi rewɓe ɓe ko badduɗo hen o waɗimo o rumtinima gorko o so defi o ñamata min ko kalami ko wallahi azim barke sérigne babaka si min yiir ɗum yiita tan par ce que debbo ne gummo ne neɗɗota kam de min makko gondi anon ko wi kam sa jooɗaki mi ñamata par ce que ɓerde nde imagine toi dañi 2 ans ko baɗɗo dañde dépression ni o dañi toon ɓiɓe jeegom a faami a foma ko o dañi toon no wiyete kadi taniraɓe jaltina ɗum galle o guila mo dañi 18 ans o resa toon so leldima dow gorko o lelo less so defi gorko o ñamata ɗum fof mo jooɗi ɗum wallahi mbagen endu hoy barki sérigne baba kasi min fawi hen yitata mbima mimi halta ko leerani kam wima e kono oɗon wona sehil massagal on ko dewal ala bonɗo joni ala acco muñitan enen ala woni i muña ɗum Dewgal on ko kaani muñal wiya, wona wiya ɗum wawi hoolade hoore ma e neɗɗo sa hooli hoore ma waɗata deggal hoore ma ganda an woni holiyon ganda so wona an tan ko sehi goɗɗo ko boto dembato koste gorko so yiiɗa an goɗɗo so yiiɗa ene gonɗe gal ale koɓe te neeni liggey noon kala cikkuɗo liggey ene continue fof a funti funti hoore hoore ma mum
liggey contintade ko ñamde ƴetta gorko ni ɗon ligge pour ƴetta gorko ni tan liggoɗa ɗum ni tan rawema ha ɗacca jeewu mum e worɓe ɓe mbaɗon toto mon message mo ganduɗa ay debbo mo ganduɗa hande woni jeewma wallahi azim sa danini tukule tukuse mo ganduɗa way kono biyense ni jaggumo aɗa gotay par ce que debbo jeewo woni debbo galle kanko woni yummiraɗo kanko woni fof hay sa yi ha natti nobdemo sa accumo ɗon jeewma kala nde torkinɗa ɗum Allah torkinata mi wi noon rewɓe worɓe Sénégal ɓe mbattani hakkille manen mo mbino o ko jorɗo guite kono mi rokki mon ɗum gonga ma ɓeɗum yaadi heen worɓe tiɗo wallahi par ce que an ƴew an joni gonɗa e jeewoma on ngala hay batte jahon ha aɗono change fof change gonani tiba ha ɓoye gonani sengue ha ɓoye gonani terra samde aɗa muti rewɓe tagi onon rewɓe so gonde e gorko chaque instant so tawi on instant o ala yaha ha ɓooya aɗa rokkamo jawdi ton gononɗo fanorade mbiyon ko accuse jeewo taggi mo jogade ko tinimo ko liggey ko asumo ko ari tan ko asu debbo aran ɓe mbima debbo asiko ari jonnoɗen muñalma oto yaltinmo gallo non a yaltintama gallo mais sa nawliri pourquoi oɗon kasa wona nawlirde de wona tawna change kala jiiɗa debbo change tan on tawni gorko mbimami change wona worɓe ɓe moom worɓe tindeno koye min haala waɗi sa seeɗa ko walla mi haala sibi balle men seeɗa haal ay onon oɗo joni wi ko sehil makko o yiɗi debbo makko ay neɗɗo ko neɗɗo tan ɓerde joguiɗa ɓerde Salma fanmi haalama ala keɗɗen noon c'est parce que kete ma en pamodir e haal ay ɓerde joguiɓe selama jogui ko ɓerde anani gorko ma no wayno cam machallah jiɗɗa ko jiɗɓe non salma hande ɗo nono ɗon a haali gon on caggal hande wonta on salma an hande ha a yiiɗa hande min hefta gorko ma saɗa yiɗi tan ar non place ne heewi non wona ɗum par ce que hande neɗɗo a dañan dimago kono neɗɗo so hefti gorko ma ko an ko fotma walla ko fot gorko non bien sûr min nde puɗɗimi ɗe hollum mbimi est ce que mbimi e goto wona kote an manquide an debbo a faman ko mbimami ko mbimi e goto kote Amadou mbimi e goto kote debbo ne dañi hen pas de responsabilité ok par ce que min so tawi komi debbo guila gorkam jippade momi lowto hami laaɓa ɗum feeni suudam ha feewa momi urnu ɗum ko jimowo wiya cuura e gongo ko ay guro o ɓuuri wade a faami mi feeno fof non kono sarnisa ya ailleurs kono sehila mo ganduɗa ala ko goddane makko aduna aɗanno waɗi après kanko e suko debbo koɓe mbaddanno ko non ɗon welde salma rokkam seeɗa kanko e suko debbo koɓe mbaddanno ko manam sirruji mabɓe a faami o wi mi yetti Allah nemi yadanima ko mbarmi neɗɗo walla jeeymi hooram par ce que so waɗin ɗum noon tamin suko debbo noon haaldata ɗum gorko nde yitanɗade tam ɗum noon tahi mi haalda rewɓe fof ay junngo ma ñaama so oto hoolo ɗum par ce que kanko on ko sehilo jagguno mo jaaduɗa 20 ans yani fof woni hen mo jaaduɗa 20 ans aɗa hefti gorko ma haydara la jaltinma galle ɓiɓɓe ma nde mbaɗa taxawalo beddoɓe jiiɓ ɓiɓɓe makko ɓe sax wallahi asim ɓe jurmomo omon ɗacci cukule 2 ans o yeehi haaju makko mais affaire o ya rien dedans ya rien non Neɗɗo ɓuronde so tawino o mbaɗanno defante a hetti gorkam ha pare are a ɗacci kam hen ceernagal ala haydara ala en pewnat ha feewa par ce que ka debbo kono debbo fatou mais affaire ceernagal ngal yoytu ɗum hen dara ƴeew so nden min hoorem waɗama jappale dewgal hen mbimami te boba minen mbaɗata gagné bakke arbiɗo seeɗa taw joni woni hen ay oɗo ko ɗum addi mo keppede yana rien dedans no kepto worɓe janamɓe ɗum addi mo keppede an a kono neɗɗo dañandimago keppade wonko ganduɗa so wawa wonde wona wasindimago affaire o ko gilli wiya sehil gilli wiya sehil ma non e joni so naati an ɗacci ɗum jooɗo oto yaye sernaɓe mbaɗa ɗum dëddale gorko mo ha ɗacca ɗum hoolay hoore mo ɓuuri yiɗi ni andu kante mo ƴewo ceernaji waɗa non ceernajo nan hen hay ceergo ceernajo nan hen cikoro nan o sikitare tan non wona sikkitade mbimami wona sikkita par ce que aduna o fo yimɓe ene gandi mo wona an salma non salma wi noon anne kadi ɗum ɗon a watta ɗum hay ceerno goor hay ceerno goor ala hen oɗon hay ceerno goor domine hay ceerno goor ala hen ari ari wonti nawlirago ma fuɗɗima waddema ko mettima change version non hollumi non mino a ɓi barki ya rasulallah la mantumani wallahi azimine ay min mbamini ɗum fo wayno mondo welat on ɗo e hamnoro fen haalama paren para ko ɗum noon ay gorko ma ko jiiɗa gorko ma jiɗɗama ko ɗum ko dammani an goɗɗo yiɗe gorko ma goɗɗo yiɗe gorko ma no mbaɗani salma hay goto wiyani gorko ala droit dañde rewɓe nayo ɗum ɗon ko listan wi noon kono ayer salma min gorko ma hande so nobino kam waɗa haar barki Allah mi jaɓantamo a yiɗa hay so yiɗi Tarka sabu yiɗa. añata Sabu ko haala ɗo. añata hakkude mum bonde mais force sona ko dewgal wallahi mi natta hen jibjeede witami Tarka yiɗa. billahi mi natta hen manque yidde e kedem haala no jibje wi joni tanen gas oɗo gorko kam an kam beɗe wonɓe baɓe rewɓe kaali haala ma fof haalani on jew worɓe rek
on jeeyi worɓe kono sa ƴii ko ɓuri defande woɓɓe tan min kam ga gommi ɗo mboɗon walla on neɗɗo sa timmi ɓima sa timmi debbo placement a timmi place ma kala ko foti waɗe aɗa waɗa honko gorko ma hay soni yidde nde wonani ɗo à 100% honno mbayata e makko so wima adduda debbo goɗɗo mawar ko ƴeewema o hersira ɗum e woni worɓe hay soɓe ndesi an on hallam ka gudde becce mbimam tagataɓe soɓe jaltiɗa on hallam ka onon jooɗi a ƴettata orma e jama ma gacca e galle ma mbirtoɗa përëm mbimami dawa hen caggal mum dawa caggal mum gacca ko ganduɗa mo mbiren ko oore jama o taw ko timmani oore jama ɗum woni probléme non manam hande dewgal heɓandi e woni worɓe haali yit ko jara ɗum dokke mo haala dewgal weeɓani dewgal wallahi wona arde galle tan ene ɓorno ene ɓorta ene yaaha kew ene arta wona ɗum ɗon woni dewgal so tawi a woni e galle a wawa rendinde a wawa ñodde a faami a yiiɗani sehilaɓe joom galle ma a nanggani bandiraɓe mum a defata ha heewa kala garɗo e galle so hooti wona wiide is debbo ma woni an aɗa wawa wonde e galle he cikka an ko an woni hen par ce que kala garɗo noon tawma ko aɗa ñanti tawma ko aɗa jal tawma ko aɗa whatsapp tawma ko aɗa tiktok aɗa jooti tan gurdam ma fof ko aduna he eyyi ɗum noon gorko ma won leçon goto mo yiyata ma wor garɗo ma ko wiya an debbo ma o timmani kadi waɗi rewɓe ni soɓe ñantima komi beddo yiyata gasi ɓe jirlo tan joni noon an aɗa woni e galle tan aɗa sikka an woni hen sila ma ne gara jarta atay ñamata ha kara badira ma so gari ɗon to pittaki watta haydara an jo so tawi ɓe ne gara ene kalanma ɗum an joom gallo mbiɗa ko il faut ƴeewa ɓe mbi gorko ko cukalel ko ɗum hiren yiiɗi ko heewi ko liggotoɗo watta so ɓooyi o restoya liggotoɗo o liggotoɗo ko ɗum noon non ko gañanɗa jeewma a fota ɗum jaɓande lembel ma par ce que ene waɗi hen ay ségrégation so tawi a yiiɗa accu ɗum famande hande ko rama wi ko heɗomi haalama arat raki jeewma arat ha wima komi jiɗɗo jokkude formation ɓiram ala min ɗum ala hen komi jiɗɗo janggoto ha ɓoye mbiya ɗum mi ala hen a faami ƴettama powama debbo o wona debbo galle omo ɗo hunde pourtant yahan ndesoya ñaare mo ganduɗa wiyama mimi janggat walla mi arta e galle ƴewna kam appartement ko callaniɗa jeewo ko jaɓana ɗum lembelo debbo fota debboje e wona joni debbo jaɓino ha ɗum noon wona debbo jaɓino ha lembilo ari wonama ɗum noon debbo ñakki pourtant ko callinoɗo no salline ko porsale hen comme ɗumnima ko wiɗa worɓe ɓe yoɓe mbaɗni otoɓe mbaɗni ɓe mbiwa jangona haɗa woda ko mbiyata ko nak aɗa wiya ay ko mbiyata ko aɗa wiya ay o waddantani sehilaɓe worɓe makko o watta cuura e watta ɗum ɗo wallahi l azim debbo woni e galle mum toppiti isiraɓe mum toppoto walla gorko mum ɓiɓɓe mum foof yalta mbimani lijjitta ɗum ɗon sah gorko yondinaki ni wino onon woɓɓe mo hulani on yondinaki kon dagui tan sa joom waɗi dagui ɗon kam min faami ene dagui joni tamen on moom ene dagui moom to minen min kulani mon huli machallah on jaram temo weeli machallah waɗi jogo jurto wiyete soppo julo jogo jurto ko mbiyata ko kongol ma cekkirgol saabu tawa men on ko hedde o hewani mi weltima émission ne machallah yawri kam ni sa oy weltirima raki basi kam ɗo émission he mi weltini noon kala bawɗo yebde émission yonta hannde kadi yimɓe yo mbaɗa feere tinno surtout enen fulɓe il faut mbawen nanngude seeniji men hannde sa ƴeewi ko ɓuuri en heewde série ji gonɗi ɗi en datata ɗum dal gila ɗo hoorema a ratta série ji aɗa abonno aɗa partage aɗa ema so tawi noon a dañi ko wayni ko ɗemgal gandanɗa hoorema aɗa nana ɗum jomumen ko kaala ko gurdam mon ko hen gurɗon ko hen tawɗa yimrama an guuri jinnama a terama so tawi a yi won affaire uji aɗa jogui droit participe hen no fewi so tawi a wawa wadde hen kalisma sa abonnima ala ko bonnantuma ko connexion ma joguiɗa sa partage ala ko bonnantuma sa yeeɓi kadi ma dañi hen leçon ngaji baɗɗo fayida ɗum noon ko wiide bandiraɓe rek yo timma toujours gacca tan bo ma moƴƴi o rek après jomumen mbawa yemde leçon ngaji inchallah mi salmini noon kala ɓiɗɗo mbaynaji bawɗo yebde mi salmini ɗum kamɓe foof machallah eyyi jaram seydou guissare mabo e fatou annen mbeɗen ɓanumata wuuɗo e joni konngol ma cikkirigol e mbaynugol ma rek e machallah mi weltima no fewi e émission yonta hannde o machallah ɗum ɗo kam sene waɗe wonɓe heewɓe gandama jii hen hoore mumen ma pin hen te heewɓe ne belti ko Amadou wi ko rek mbaɗon abonné mbaɗon partagé mbaɗon j'aime ɗum wallata amen mbaɗa salmina noon kawam mo ganduɗa machallah wona kawiragel ko kawam Mamma Gueye mbaɗa salminama hande somi yettima ɗo caggal Allah nelaɗo mum fof ko kanko e sehilam mo ganduɗa hande aduna kanko apart ɓiɓɓeɓe kanko tan woni sehilam won nenam on salminama de passage mbaɗa ñagonomo Allah yo Allah juuɗo gurdam makko moƴƴina battane makko bapulo jeeri
gila joɗɗa ha joni a ummaki gonga ma eyyi yo duuso ɓooy on jarama he Mauritanie gonɗo sénégalais an Naccami tanawi yeeda certa e ma tami yeeda he wayno ɗumama cigui ko weltare tan kala ko foyɗo dal ko subahana wa taala kala ko bonon nokku minen ay hunde ko ha wela tan kaso nangirtude aduma welne ko ma welne ha wela ewa surtout ko ndonu ngu oto porseɓe yewriteɓe d' abord ƴewon soɓe jiiɗi walla ɓe jiiɗa ŋesteɓe ƴewon soɓe jiiɗi walla ɓe jiiɗa par ce que ko yidde woni paaro men janggo o wi samba nenam suɓa kala mo jiɗɗa saabu ko gille jogoto dewle goppen pullo sakke e mabo e gallunke wallahi lomɓe seɓɓe majjini miijoji ndeysan tan on jarama taari dinɗa taari wiide jarama raki jogui commentaire uji meɗen ko noon jaari a weltanama émission waɗi fayida machallah hannde ɓalli ɗin jili no wirteni donc aadi men tan 5 meilleurs commentaire chaque fin d' émission donc hannde Yaya Kanté min gadori o wi on jarama no feewi émission waɗi fayida machallah gama Siri Kanté donc e junior jong kadi o wi bonne chance émission yonta hannde o junior jong kay ko ɗo bonne meɗen continuation eyyi kadiatou sow kadi wi machallah kañumne weltima e Hammadine Fall kañumne o wi enen foof o weltanimama en o jarama donc Siri Fall ko ɗum ɗo woni o 5 meilleurs commentaire on jarama ha émission goɗɗo so hawre welede Allah merci beaucoup jaari eyyi ko noon tigui invité ji amen machallah min belta noon émission wulni ɓalli moon kadi ko mbiyata ko ko yonta hande rek o mbaɗa minen comprendre komin sukaɓe ganda haydara kadi Allah rewaɗani min haydara eyyi ko heddi ko noon mi salmini Papis Kome woni jaltaɓe goomu walalti a wiyama Kome a wiyama kadi cubbalo yerimami mo yarani debel mo baccani balmaji tanum jaltaɓe mi salminima Kome mi salmini kadi wiyato ha près la France mi salmini toon Mama Houleyam debbo mo Havre a salminama Mama Houley mi salmini kadi woni mbiyam moom mbiyam mbaɗo conseil am Diary Ndiaye woni kawam Badou Penda mi salminima annene kadi majjere Allah e ma kala mbawɗo wonde keɗotoɗo yonta hande partout noon onon foof dal o mbiyama noon e yimɓe Diary Ndiaye onon foof no beltanama gandu mi hokkanima mi waɗanima dédicace mi salminanima technicien ji o jarama onon foof kala ko yooɗi walla ko leeri gandu ko technicien ji e monteur o ko kamɓe saabu ko kamɓe tan goni foof noon minen min keɓito tan min kaala so feewi ko kamɓe so boni ko kamɓe saabu kamɓe ƴeeto ko moƴƴi ko ɓe gadda so boni ko ɓe guitta ɓe joƴina kadi on jarama kadi ha dimanche inchallah jarama